Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe on cannama, on jettama tawaɓe nder MGTV fulɓe, on jarama on fumo mi sanni on, mi yetti on. To lawol gol neɗɗo tokkata wattana photo muɗum waare, kala photo lu fu giɗɗa wattana waare, ko photo ma ko photo goɗɗo, no wodi lawol gol tokkata gattana goɗɗo waare. Mi windana on inne application ɗum mi resana on, inchallah en je nata nder application ɗum kan gendo ɗum gollirte. Arande ni a waran nata da nati ɗum wutonoyta nani photo ji ma wuto, sai gara nata accu nata gallery mi ha mi ada photo ɗum mi yiɗi mi wattana waare ɗum. Sai mi yaha mi suɓa photo ɗum mi yiɗi ɗum. Okay, mi daro nder folder ɗum photo ji ɗin, yawwa mi hocca photo lugol. Ok, de mi nani adi photo ɗum he ɗum hollay hanandi mi heɗi ke seɗɗan wannay an. Ok, to joni on giɗum waddani an, to application ɗum wodi kujjeji kewɗi hana wattango photo waare tan a changeanta photo background, anni kujjeji ko ɗuɗi fo application ɗum wodi. To joni en gare daren, sai mo wara mi darana waare na tan. Wow, on gi mi laaɓuno tar joni mi waɗi waare mi laatike oustaz. Ok, to joni on gi bahe ɗen ma raɗɗe ɗon feere ɗi goni dedde suka jokollo. Ayi joni mi itti waare kadi mi hoti suka pamaro. To no wodi kadi to tokkata ma kadi nda gasa ma no wodi to gasa to mooso. To on giɗo joni mi mosayno, miɗo ɗan nyori seɗɗa. To joni mi mosa seɗɗa on yi'a. To ayi mi mosina. Ok, to joni mi hiɗi sai mi wara mi sanjo ɗum. On gi nokkuje gasa ma, watta gasa kala gasa ka giɗɗa ka kajaɗa fu no wodi. To joni on gi anni sumare den de wayliki, on gi mi laatike annasara, na neɗɗo Germany na neɗɗo Italy. Ok, to on gi sai mi itta immi hajaka. A tokkitoto ni kala kala no wodi gasaji ɗin ma feere. Dara natin ɗo an gi ɗo ma, yawwa ɗo woni to baylata kamma ɗum dedde no giɗirɗa, ande kala fu no kajiraɗa. Joni on gi gasa waylike, mi laatike dedde piyo bolgo. Keda ɗo dottijo nayejo. Wow, mi naywi gi photo ɗum on gi ɗum waylike kuma ba photo an ɗum non onon ji'a zahiri. Ok, to a hiɗi ɗo ma fu no giɗɗa ni a wayliran photo maɗa kadi. To hana ma ɗum tan application ɗum wodi kujjeji feere. Joni garen jehen har ɗo, accu naten background daren. To gi background ɗum ma raɗɗi ɗo feere. Background ɗin ma feere ɗi goni raɗɗi ɗon. A suɓay background ɗum giɗɗa gatta. Ok, to joni sami yam fonna background go mi canjano photo ɗum background mi dara. Ok, accu mi fonna he background ɗum. Ok, to on gi'ini onon ma background ɗum waylike. To lawol gol tokkata chanjoɗa background in aɗa hiɗi joni misali sai gari naten photo giɗa ɗo, gari naten ɗum nden giɗi joni sai gari naten save. Ok, to photo ni joɗike joni nde mi soɓɓike ton nder gallery am mi tawangol wi photo joɗike. Miɗen ela on to jeggite gaɗon subscribe, gaɗon like. On jarama bandiraɓe.